Assalamu alaikum warahmatullah. Derɗiraaɓe wondaaɓe e Jangol Foundation, mi silminake dow mon, mi hofni on ɗum derɗiko moɗon Adamu Haruna. Wato min ngari ha min kolla en deydey no sungurla Jangol Foundation yahirta deman ID je himɓe ɗon ngaɗa. Ɓawo ndaari ɗo ɗum demanji himɓe fere-fere, nder ni e deman je waɗani oɗo ɗo on nder ni e deman je o waɗi ID mako 17h19 minutes daidai lattiɗo Amadou Dairasa, wala ɓawo ɗon Aliyu e ko nandi be maɓɓe. Mi tammi on faami. Ngam mai ɗo en tammidirtago les en gi'a deidei arande en yerbugo mailji mu'en. Heddeko man ɗo ni miɗo matina on ɗum ɗo plus de 150 personnes déjà yerbi deman ID. Ma bo waɗi deman JF ha nder Jangol Foundation. Amma nder 150 mai ɗo e go foti wona dossier ji ɗon je tan mi rejetego. Ko watta en rejeta dossier man ɗo to en tawi dossier mai ɗo remplisa en yi formulaire man ɗo boɗɗum. E wodi ko waɗai deidei ko hani, ko waɗai nom e prénom, ko waɗai numéro téléphone, ko waɗai hunde fere je hani, ko o yerbai $2 je en wi man, ko bo o yerbi o waɗai capture d'écran photo je hollata o yerbi man e ko nandi be man ɗo. Ɗo foti koza deidei équipe technique Jangol Foundation rejeta dossier mako. Donc d'ici peu de temps équipe man ɗo tammi fuɗɗugo attribuego deidei JF himɓe. E to wari attribuego JF himɓe man ɗo bo tammi yerɓango moijo fu mail gal email muɗum message yerbana ɗum wane membre kaza ya wane ID maɗa ɗum kaza, dossier maɗa appruvama, ID maɗa ɗum kaza. Misalu anon ID 10 ko ID 15 ko ID 20. To a ID 10 nda fiole maɗa ɗiɗo. Sai en taski to kala ID je a woni fu fiole maɗa tan milatago a waɗa x2+1. Exemple to ɗo ID 5 a anda fiol maɗa ɗum ID 10 be ID 11. To ɗo ID 10 bo fiol en maɗa tan milatago ID 20 be ID 21. To ɗo 25 bo ID 25 fiol maɗa tan milatago ID 50 be ID 51. Kala ID man woni fu a waɗai double nden a lora waɗa +1 en andi mojo fu fiol en ɗiɗo mari. Mi tammi ka famake derɗiraaɓe. Dalila mai ɗo en dirto nda message ji fere deidei gerbari, amma en dilla ha les en gi'a deidei message ji man. Ok derɗiraaɓe, banta on ndari nda message ji man ɗo. Nda ɗon message arandejum premier message Jayerba derɗiraaɓe. Nda premier message mi tammi on ndari derɗiraaɓe. Nda deuxième message, nda troisième message, nda quatrième message. Moijo pat tan mi larugo inde muɗum. Nda cinquième message, sixième message, bana oɗo ɗo mi tammi en ndari o yerbi o yerbai deidei image. Voilà. Nda septième Hammadou Laminu, Hammadou moi. Mi tammi moijo fu wawan lara inde muɗum, wawan lara position mum, wawan lara artuɓe moijo fu ɗon lara. Mi fotai mi daro mi jangana on inde mai. Neɗɗe ɗo no dilla be hakkilo mi andi moi fu yeli yi'a inde muɗum heddeko e ko nandi be man. Mi tammi on ndari ɗum ɗuɗi derɗiraaɓe, ɗum ɗuɗi. So ɗum ɗuɗi en fotai en wi'a en hollidi himɓeji man ɓe pat maɓɓe, mais mi tammi on ɗon ndara au moins ko nde ɗum ɗo yawa bo. Voilà. Mi tammi on ndari ha waddugo haɗo ɗo ɓawo jotta ɗo ni mi heɓai himɓe ɗiɗo waɗi deman. Himɓe fere bo ɗon miɗo lara goɗɗo goto waɗa deman deux fois. To a waɗi deman deux fois be même information ji ça ne va pas aller. Min rejetan dossier Jangol Foundation rejetan dossier maɗa. Mi tammi on faami. Don e ko nandi be majum. Donc mi tammi ka famake ngam mai ɗo on gettama ɗum derɗiko moɗon Adamu Haruna. Mi waɗi on heɓa mi holla on deidei sungulla ko saloto hatton man ɗo.